Koto ma ɗo, koto ma, a yiri lan téléphone. A yiri koto ma téléphone. A yiri ɓeygu ma téléphone. Ka a yiri yo. Kono décrochanta waɗa lan. Ko parle te fiyo tigi nana. Mi jaɓata ɗum ɗo. Attun a yewi kala. Jaɓata mo ɗum, mi jaɓata. Mi jaɓata. Oui, gonga an a memine tun problème. Acce, acce, yaafe. Ka wat. Yaafe, no mari goonga, ko yaafe, baaba. Ino mari goonga goy. O waɗaali ɗon. O anndi lan, o anndi lan, o anndi, o anndi lan Simone de, o anndi lan. Mari goonga, no mari goonga, kono yaafe. Ko waɗi kon ɗum ɗo wonaa tigi. Ko waɗi kon duwaaka goy. Duwaaka few, ɗon duwaa seytinde. Ko moni ɗon ko to songu ɗon kon ɗon mari goonga. Awa, Isra ɗo woni. Kono ɓe waawataa ɗum. Ko yawde non. Ko yawde. Ñande ɗum filliti wo billahi. Hakkunde ni an, si ɗum fillitike, billahi mi accunan. A wi mi waylaaki koy. Mi waylaaki koy. Oɗo noon ko mone. Mi wayla, billahi ɗo ko mone. Ko mone, mi waylaaki. O yattire ɗi. Ɗon ɗon ɗum woni. Ɗo ko mone jonno waɗde ɗum. An mi memita ɗo téléphone am. An mi memita téléphone. Miɗo waawi ɗen jooɗaade mi bemma. Tigiri le. Miɗo waawi jooɗaade mi bemma. Nano waɗi. Min ƴiwɗo acciti programme uji an ni fof an ɗo. Non, non. O accita. Na kanko waɗi. Ko min, ko min. Awa, enen nganndaa. Ni sanarara ɓe mon. Salamu aleykum. Aleykum salam. Alaa to. Ɗum jam? Jam. Nde hewti hannde kadi ka men ga. Awa. Hare wonaa jam, ko naatana, ko jam. Awa, aduna en jogii. Non woni ɗo kalmo ko miɗo hawji. Miɗo hawji seeɗa, déjà mi feƴƴa woni kadi ka suudu ɓe duwa kalan haɓtaade makko. Fii golle men ɗa, ɗen ɗa taw, ɓanndingol o marsi. Hare alhamdulillahi Alhamdulillahi rabbil alamin. Miɗo weltani Allah, weltani mo. Hare kadi ko toujours la même chose addira. E ɗum ɗon on kalmike no mi faalira noon waɗɗiri noon. Mais y a un problème kadi kalmo. Gorko on, baabi makko ari ka galle. Mais no ɓe yiɗiran noon, mi anndaa si tawi mi welaali ɓe ma, ɓe nani no, on anndi yimɓe ɓen seedata e penaale. Jamaa on ko ko ñaama ronki, naa ko wowla. O udite ɗum ɗon yimɓe ɓe ronkata. On faami? E jooni min yo mi ar ɗo, wallol lan kadi ɓaa fof no mi mari ko wallal. Baaben ɓe ɓen ɓe faalaaka yo mi jomba. Min noon mi faala yo on ombanan sombeere maɓɓe ɗe mina. Ɗon wonata, ɗon wonata haa maaya mok. Jombete sella jam. Ko ɗum ɗon faalaɗaa? Are ko noon mi faala. E kadi noon, yo ɓe accu posugol lan question. Parce que ɓe lanndaade lan to wannay ɓe hoolaaki ko mi haalanta ɓe ko. Baaba en makko woni wota fonda ɗum ɗon. Eyi, esiraaɓe an tigi, si ɓe yewtude hara ɓe ƴettiri hakkunde amen, pagay ɓe hoolaaki lan, ɓe alaa jaɓude min jombindire lan, anndi ɓe empêche. Ko hanno baaba en makko mbiyete? Ko Alhaji Boubacar. Jooni, yahu mi gollay ko. Miɗo hooli on. Kono noon mi waajoto ma piiw gootum. Woni biyen waɗa doyi, an e goɗɗo si ɗo yewtugo, waɗa hakkil ko waɗa. Ko naya wulu ba wonna piiji goɗɗo. Ferma hunduko am. A faami. Miɗo anndi ko conseil ji mon ɗin. Nani? Miɗo anndi ko conseil ji mon ni. Kadi noon, kadi noon kanum koy. Miɗo anndi mi haalan noon lan mari fiancé ndiya ɓe feeri. Fiancé mo hokkata lan hay fus. Jaka ko. Ah, mi anndi. Jaa ko koto makko. Wallahi ko ɗum ni. Kono min mi yaajaaka e ɗum karamoko. Min ko haaju am mi jokki. Ɗum ɓe gere toon, si ko ɓe neene gooto maa si ko ɓe ƴiiƴam. Min ko mi faala. Hay on taw ko non fuɗɗoron to. Parce que miɗo huli to woolan baabe makko. So woolani baabe makko, ɓen mawɓe ɓe mi sutii ɗon. Ɓen gite maɓɓe nen ko dow gawol, lan anndi marsata. Ko on non abdoranto ɗum. Moƴƴo wono hunduko makko kon ko yaara ɓaawo. Moɓɓe fermo kundukeeli maɓɓe ni, haa waɗon bogor so. Ɗum ɗon ko golle am. Mi waɗay sande jaɓi nani. Mi waɗay few. Yaw, mi gollay golle ɗe. Ko hannde nden fof noon hannde. Ende ala. Anndi an min, enen ɗiɗo, mi wolantama pig. Ndaaru ko marɗa o jonnani. Nani? En feƴƴiino tan. Jooni en ka téléphone. Awa. On jaaraama kala. Awa, min kadi mi yawde ka juulirde ɗo. Awa, awa. Allah moƴƴin haaju. Allahumma amin. On jaaraama buy. Wallahi da yeƴƴaro ballon. Anndi ndaarugol ballon ko surɗo ɓiɗɗo wela dala en fait. Ko foti sa ndaara e ballon. Rampiyan so woni yimɓe ɗum. An ka supporter de Barça, min ko supporter de Real. Moodi an wata supporter équipe. Ko mi supporter équipe. Ah, sa jaɓi de ballon. Real. Ti supporter Real, ɓen ɗon ɗo ɓe wawi o say fon ɓe sinta goɗɗo. Jamais ɓe sina goɗɗo. Walla hanki hannde Real ko waɗi comme wi'uma. Non, no metti sifaade non. E ko goreejo an ne faalaɗo adde ko suudu en. Allo? Way bari. Mi, voilà, sa woti ɗon tippo ɗon. Landa ɗon kam e woɓɓe on nete. Ok, mari, yo. Goreejo an ɗo ni, depuis mi jombi yaari ma ko ɗum an mo faala waɗde ko suudo yama. To elan ko faami ko ndata. Sikki. Elan faami e yewtu ɗon kadi. Ko fii koto mon kañum ma. Ko fii koto mon. Hakkunde makko e Mira. In yewti fii ɗum ɗon. Haa mi haalni on inni lan onon. O kamɓe ɓe jombindirta, waɗiri ni, wattitiri ni, mais si yaari ni hakkunde ni, Allah ɓe jombindira. Parce que déjà, ɗon anndi vérité o, min kadi lan anndi. Min mi sikkuno, ka annduɗon ɗon o joɗɗinayno baaben mon, explique no ɓe fof no woniri non, haa nde laawoto. Allah dandu ɓe ɗiɗo si jombindiri. So ɓe péché-ji ɗin ko onon heɓata, parce que onon ɗon anndi. Papa inete kamɓe ɓe annda, mais onon ɗon anndi ka. Eh, Tima. Non, non. Min nan sikkude on ritata hay haalugol. Écoute, c'est pas pour te Say Mira hannde no colo calan no woola innde koto mon birdi barda no men jombidiray. C'est parce que mo anndi papa annda ɗum, si papa hoyno ɗum, o susta e wolde ɗum ka nder suudu ɗo sakkona. O waɗa publicité. En ko piigun ko mi alantama. Eh, ta hawju. Mo wodani arsike mo o rokay mo ko. To Allah liƴane ɗen ha o fota. Ɓen non ɗiɗo, le moment viendra. Tôt ou tard, moment on aray ko vérité on anndoto ma. Hannde on moment ɗon hotto. Non, ta hawju ko o foti. Aduna on no yaadi men no faadi ko fottete. Te faamude. Donc, ittu ɗum ko programme ma. Mi yiɗa ya miijito fii ɗum, parce que c'est pas pour ça joɗɗinma ɗo. Ta faamude. Ta calculay Mira, ta calculay ɗum programme ko hoore ma. Tôt ou tard, si vérité wooti ko anndo anndoto. Ɗum noon no ɓuri tes ko min udditi hunduko an ko wolani fo vérité on ko. Min da sa faami. Ɗo la waawi jooni wolande papa an vérité on. On heen no waawi wonde hakkunde amin e kotan ko luttata. Mais si woni papa an tigi ɓe anndi vérité on, donc kare c'est pas moi. Kono fo e mum. Si koto mo inni monan toon sabu ɗum yo mono. Non, oublie ça. Hakkunde Allah yo mono. Goɗɗo sa wolni mo gonga o monani ke ma fii ɗum yo mono. Sa jaɓi ittu ɗum ɗo programme ma. Vérité on tôt ou tard anndoto. Après tout, c'est la vérité qui compte. Je sais, mais anndoto tôt ou tard. Ko ñoli o luuɓay. Ko wata ɓuumugol ɗum, c'est juste un certain temps, en fait. Si le moment arrive, forcément, gooto wata empêche ɗum, en fait. Gooto wata empêche de volonté de Dieu. Kala ko Allah muuyiri wuurane ko non wonirta. Enen, est-ce que ari, enen ɗan miijino hannde, a wona e ɓeyngu am, ma, min mi wona e moodi ma? Jamais. Mais sa yi ɗum ɗo waɗi, c'est parce que Allah muuyi. Donc, ɓen ɗon kadi, ko moment maɓɓe o wayri ni pour le moment. On les laisse tranquille. No vérité on ari ko yaltata ɗon, ko éclatata ɗo, o éclata. Gooto wawata empêche ɗo ɗum non. Donc, ta bonnu ɓernde ma fii ɗum ɗo, s'il te plaît. To mi yiɗa jooɗoɗa miijito fii ɗum ɗo. Ok? To waɗu souci e ma, je t'en prie. A fodda e souci. A souci fus, mi alan on tout. Non, oublie ça. Ko ñiddordu ɓe jokki ɗo kamɓe. Je comprends, en fait. Et puis non, ko to mo en nayi ko boobo. Mais ko vie maɓɓe. A faami? Subhanallah. Vérité on anndoto tôt ou tard. Ko vie maɓɓe non. Laisse-les faire leur vie. A ye, kamɓe anndi honno waɗirta aduna maɓɓe on quoi. Enen kay ko enen anndi honno naɓirta couple men on. Ɓay Allah waɗi enen en anndi ko ko laaɓi woni hakkunde men naa ko boni. Jogoren ɗum ɗo wonen tranquille en fait. Tuma gonga kan ari wo, gooto wata suuɗude gonga kan. Gooto wata kadi empêche de gonga kan. Ok? Kadi.